Diallo Alassane Bara Diallo Abou Marel Tani Diallo Abou Bara ko wana mil ujiya ujunere buuɗi tawa ko weltiɗo albarka wata bontala haddorede ɓe tan ƴeewa so ñewta ñaani Diallo Hawa Bara kalde ilalɗinama jere man nasaɗangaji keɗeloɓaɗe seɓa jaaru jañaɗo sa arte deuxiéme fois sa yaari ɗum bammi worɓe jañarajo ma taɗani kaake de Oumar de Adama Bouɗo de Abdoulaye Dem Diallo Alassane Bara Diallo Abou Bara de Diallo Abou Oumar Diallo Mamoudou Bara waji tan 400 ubiya temedde nayyi mbuɗe weltare mon nafandiraɓe ko Allahu baraka woni ba ay so haɓi Mamadou o wi mi salminima ƴettu inde Diafati ɗon so Abdoullahi Mamadou e so yero koƴi Diallo Ousmane Amadou Diallo Aliou Kaladi noɓirteɗo Aliou Malik ñamɓe taƴori jamde jaam ñalla waalo o waɗa kayiten 500 ubi e weltare wona bandiraɓe ko Allahu baraka Ba Yaya Amadou ñangguini paɗɗori jamɗe jaam ñalla waala jalalo Ba e do inde Ba Hamadi Dem Ba Djibi Haron e Ba Amadou Abdoullahi Ba Alassane Alpha Ba Ibra Amadou Diallo Abou Oumar min uhiya ujunere buuɗi ko e weltare mon nafandiraɓe ko fen e Adama Bouli seeɗa docteur wasɓe jaati e danniɓe ñanguiri fanɗiri jamde jaam ñalla waala o siftere ɗo labbo makko ko haandaka gonɗo to Paris France hande ɗo inde makko ñamata ujunere buuɗi aduna e heedi he tan ɗo min jewtiri généradio mo saɗani kaake o so saydi ay no sijjayi gasi yaari jo eɗen kalda e Diallo Hawa Bara jaltirama jeɗera men waɗanake ngaay e dow inde Ba Hawa Sy Diallo Koundel Kane e Fati Dem de Kadja Amadou Ba Habi Dem o wima 400 ubiya temedde nayyi mbuɗi koye weltare on nafandiraɓe ko beltiɗo Diallo albaraka Diallo Hawa Bara ñamanodi wiyetake bisimillahi albarka ñande meɗen e jubbaye bisimillaji tedduɗo jeese lamɗe ɗe albarka leydi o ayi sa foti ko foti ko fota ko ɓuuri tikkat ɓikko natamen so faɗinono gawri ni so tappama hen nama ba si kaliɗo Hammadi andi mi ɓooyi wiide jamanu o moni kala ko tawri bamum ko ɗum tan woni selli andi enen en gona nelaɓe Allah kono ko en nelaɓe yimɓe ko dimo golli ko ɗum woni ko jewti ba ene mbiɗa Diallo Ismaila Demba kalten wi mi salminima o weltinirat jonde joɗande e mawniraɓe makko ɓe o yewaki Diallo Kibbo Dem Diallo Abou Dem Diallo Oumar Doudou Diallo Souleymani Doudou Bari Samba Jinde Diallo Djibrilo Amadou Diallo Moussa Samba Bayero Mama Samba Batay Daoud mbiɗo ko yewtere muɗe weltare kala ko lowi ko nokkude wiyete kambal nokkude jawɗel fof sankare Allah inde makko Mamma Diallo haalten ko Mamma Diallo o weltima e jonde wide o weltima markane nde mi forani mum sikka yetta Hammadi cenɗo mum wiyata fofo wiyata fotti maka Diallo o wima min uhiya bisimilla maɗa no jewtata pulaku ɗo ko joguɗo ministre weltare wonnani wiyete kambal wonnani ɗo inwa kon ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴanandi hoore so Haruna Diaɓe kalten o wi sa arte Saydou dogata
ina haani giƴiraaɓe beltinire heen so Samba Jigiri noddirteeɗo Samba Tawde so Abdoulaye Diabe Mariirel Kam e Moussa Bou Ja Alseyni Bayit Ja Adama Bayit Bajibi Abou waɗa miɗugel ƴirgude weltare mon no bandiraɓe fof ɓirteen e Adama Buuɗo Seeno kaltirimi salmini kon naate looli kalten o wi sa joɗotima e nde Adama Buuɗo wallahi ko sehili makko kon naate gawɗo tumani ñaami senge sangue yettimin ɗiggude weltare Diallo Tawda Haruna Mammel kalten o wi dendagal ɗi galoyaji ɗi girlaji tugan ma ko e aali bayti a yottanima dabbano yottanima to yete jambur wille galoya a yottanima to yete ɓurel a yottanima to yete balɗol ay goto banɗo wona 300 ge weltare ɗo woni tabital ko laamu e Haruna Boubou kalten beele heeɓe kar ñewase ñaage ñaaja o weltinira jonde joɗande bandiraɓe reɓe o yewani e ɗo inde so Habib Mamadou ɗoɗirteɗo sirwoji jafati ɗumɓaji tan e te Umu Boubou Diallo Hawa Bara ñaami senge sangue e weltare on no bandiraɓe ko beltiɗo albarka so Habib Mamadou kaldeten e ɗo inde Bayaya Amadou e Adama Buuɗo jewteɗo e Haruna Boubou Diallo Moussa Bou inde maga ñaami senge sangue temene ñagude weltare mon no bandiraɓe ko beltiɗo albarka anna e heedi e tan ayi heedi keɗono bonani partout sur les kalda e so Haruna Diabe Seydi Sow o wi no woodi bandiraɓe rewɓe joƴittake Ba Fati Fira so Hawa Diabe Ja Maymuna Saydou so Diary Mamoudou e Hawa Abdoulaye Salfa Mamadou so Takko Abdoulaye Si Mayra Mamadou o ɗiɗuɗi e ujunere ɓuuɗe e weltare mono bandiraɓe ko belten mbiɗenen kalda e Thiam Abdoulaye Thiam Mariam e Adama Buuɗo o wima miɗuɗi e ujunere ɓuuɗe koye weltare mono bandiraɓe ko belten fullo albaraka haɓetake haɓata haalta sirrede ñotaje ñagotoɓe Ja Oumar Abdourahmane kalten Ja Sarat Abdourahmane e Adama Buuɗo Seeno jewteɗo e jom suudu makko o wima min wiye o salmini kadi kamaman jonde jooɗide nde andinde bandiraɓe ko weltiɗo fullo albaraka Adama Buuɗo Seeno docteur Wasco Diaji ɗiɗan ni mi salminima ɗum joɗi sehilaɓe salabulleɓe ko rendaɓe ɓurɗo maduna kalay sa gaayi Tunkuyel Gaaji Camara Mamadou Diallo Dani Ndiaye Dodi Fannaɓe Sidikou Camara min wiye e dow inde maɓɓe e ande ɗo ko wiyeteɗo Jubbaye Fati Mamadou kaltirimi salminima Diawa Dia e ɗo inde Diallo Ousmane Amadou Diallo Aliou Malik
jaali boy indema ɓe ƴettoɗe ɓe ñaami 500 uji e weltare par ɓutire kalda e bayaya amadou gorko e jalal mi samodi ali gueɗal e dow inde ba adama alpha gorko fullo jangguɗo ha jangde muɗum waɗi nafa o alassane ismaila ba fati ifira ba jeyna bar ñaama 500 uji e teɓeɗe joyi koye weltare mon no bandiraɓe hoɓe hande heedi heedi tan subhanahu wa taala bonnani jonko bonnani oro bonnani ko heewi ne wiyeɗi tawi ne bonndi en gotel bonnani en go bonnani oro ngo so bonnani oro ngo bonneren no ngo e albarka no waɗi kono keɓata ko e mere mere simo gollani nanta kongaɗo dañede bakele tangal Allah jarama a jarama jalta joni e ɓoggi biyeteɗi jaru aasi pullo nde ayi gorko jalawa kannomo haɗata mare mo kana pakketa wa adama alpha ka heɓɓima bisimilla ma sikka 500 uji aduna ni yaari ha gasi adama jomiraɗo noon tagani ko golli duneke ga tegen Allah mo fofo suuɗo kondi nan annabaɓe ujunnaje nogas e 4 ujunere merci mursalina en 313 ayi sa nani adama sikawmo fotino garuwal ngal ni ala woni yowi ɗum kuɓeje sa tattite o hewata barrade sadi gaynaka gorko pulloto goni komɓe gono jaɓaɗe biñino gelode babayno koreji bamne bilali nayyi adama sadi gaynaka o jogui félicité weltare kilowotoji ɗi joɗani tigguɗi jokko golle ɗiɗi keɓe to galle bamma albarka derengana awmumunu kuyana kuleke awmumunu ka jomiraɗo subahanahu wa taala Allah kende munduɗi o wima si kaaliɗo hammani ko weltiɗo o wima 200 uji e temeɗe Camara e ceylagal ni yaari ha gasi adama a faddima fof miɗen naagui jomiraɗo subahanahu wa taala balɗe juɗɗe e battere moƴƴe so haɓi mamadou dillal birama jinere ɓenno saka kaari o wima kay toon min oge ɗum ɗo ko tembere o ganda bandiraɓe ko weltiɗo ayi debbo pullamo mawnani caggal hakkille mum nelal ngal e neldal ngal ɗiɗi adama nan o wima kay toon 500 uji e jokku golle si kaali to hammadi ko jewtata ko ene wawi bonani wiide wawa bonani so neɗɗo watti waɗi ko waɗi haruno jaaɓe oɗon tawataɓe natama yuman jagotoɓe sara nde natama ko waɗi ko ne wawi nan adama alpha ɗimo nafo woni ko lurtoɗo e ladde gorko joggol woni waɗɗo min koolo ke lonage nage jengi ɓiram ñawli yorani 500 uji nan bisimilla ma jokku golle si kaali min wawi an wawi o ko fenani jeddi guittata yawa e batele dangaɗo mi haalanimo ayi ja oumar abdourahmani o wima ko dañi ɗiɗi weltare o wima tembere 200 uji e bisimilla ma yakare waɗi so kase ɗo yalti nokkuɗo wiyete buudama adama yo acce to no jeeya ja fati mamadou kawa nafa tawe nafa woni e humtatani mi haalani on ha heewi ko ari jabbo nafani kay so ari gorko huuɗa o wima 300 uji e bisimilla bari sara kalten e to inde bari mamadou yokku bari sambani woni tali batay o wima 500 uji gonga Allah danejo bagele dangari Jallo hawa barakalten ha birama kiñere ɓe wasata gaali gorko fullo
no bonnani fulagu jeeteɗo e adama kuno ko ɗenɗeɗo woni giɗo yeeso e caggal e ɗo wiɗete adama kuno o wi tugan amadou no en action ha yettoɗema to wiyete jubbaye yettoɗema kugama sammeke yettoɗema to wiyete weligara ñama kay toon Diallo kamɓe mbaɗi ayi debbo so daɗɗa yimamo carte ngallani e junngo nan emɓe sidi dembele kalten ɗo sama sidi dembele sidi dembele wojitani so kaali sidi jambele o wima min ɗum wiya ujunere muɗum koye weltare man no bandiraɓe ɗum gonga Allah jambele gonga Allah so Alassane Mamadou bandiraɓe min koodi to ngendi amin to o weltinira ɗo mawniraɓe hunde kumba bannaɗo ɓurmaji ɗe kanko Amadou Déme min koodi sodaji amadoumaji o ɓuuro hokkatana Diallo Alassane Bara barkanayi e gueɗoɗi e Diallo Abou Bara e dendagal kadi ɓi pullo beltotoɗo e ko pullo e gorko pullo min waɗa fayitol wayaade sinde jewjiɗɗa yaware wawɓe ɓe ne ganda nan ba saydi Idrissa no directeur saydi gongal o wi sarte l'an 2000 kan ba sidi ɓuulani hamattumani ɓuuɗo omo welto hen ɗo inde baramata Ousmane ba Aminata Mamoudou so hawa jaabe e hawaduya inde maɓɓe ñama kayitol nde saɗoɗiya partousire e kalta e so Haruna Jaabe eno inna min bandele dangar si kalidou Hammadou ba Demba Dangar e Adama Poulo e nde Haruna Boubou so Alassane Mamadou Dial Seydi Baydi e Demba Boubou ba Yaya Amadou e ba Adama Alpha min ɗum wiya ujunere ɓuɗɗo koye weltare mon no bandiraɓe ko belɗum sallah soko beele heɓe kadi ƴeewa se ñague ñague ba Yaya Amadou wiyete so windama no haani waɗe tembere o waɗa 500 hiya tembere mon no bandiraɓe ko belɗum ba Adama Alpha aussi so windama waɗama tembernani waɗi signature kayitol 500 o ƴiyam signature e Adama Poulo sene docteur wasɓe jaatiki ɗannimi wi so lettere windama waɗama tembere waɗama signature wima 500 o ƴiya waxtu sudere kalda e de Adama ɗo inde de ka jaama wahdi Demba so Penda Diago so Binta Diago wa Faati Déme siɓe ɓe goɗɗi waɗi Mariama Ka darante Ibra e Faati Déme ɗiɗo ɓe ujunere ɓuuri ɓe ɗo inde maɓɓe ɓe beltogoɓe bagele dangaru cuuɗe ko nayi ay kuleji ko nayi ɗumteji ko nayi nen jiiɗa neɗɗo ha Abdoulaye Dia mi baɗiɗuma bo ha ɗo e waɗi o seya wi so kase ɗo naati wajjo wi so yettima wajjo ko seya laamu taw e heɗotono wi so jumti o juumat waɗa kayito 500 mbiyetiɓe koye weltare gonga Allah daneje bagele dangar ba Issa Demba gelle kalde ba Issa Demba gelle kaldeten cippowo e gaynako 500 wi cippowo e gaynako ñaami 500 de weltare wonno bandiraɓe almandala waɗi ko sabata ko e mere mere bari sara de kaldeten Moussa Kannal Kay Ñooro Daati Kan e jom suudu muɗum hukki an waɗa desa o ƴeewe weltare mo no bandiraɓe ko beltima gonga Allah ba nan jaɓ
kalde so Abdoulaye anko so Abdoulaye Momar ko de ni weltan welti mo welti la bandiraɓe rew so Habib Mamadou Doi konnade salmini konnade yamu konnade wakambare ɓe a bakkata sota ceɗɗo wajiɓe ɓurani sakkitiɓe meeɗani konnade wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani fulɓe ɓuuri bonde ko wiide ne wawi ko wawa nan watami seeɗa si kalidou hammadi eɗen kalde so Harouna Diabe o wi tugganma hande ɗo e nuwak soɗo jooɗiɗen naati jubbaye wi dendagal jarawo e dande garfa yahanma kaari koor iɗo inde bayero mamma Sam wala kay ton mbiɗo yew jirmuɗo koye weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo albarka so hunde weli Allah wawa mettude hay gotel bandiraɓe min jara ka ay ɗo woni issa amen satune kulago julli ni ay min mbaɗay noppi maɓɓe gaaji e haala morotoɓe balaminaji sancetoɓe bijimaji jolli oliɗi ñama jeekoje nan heɗo jaru ko woodi ko noon bonan ko wodani ko bona jalla woda bona noon albarka jamdi taƴori jamde albarka huule dañe hono binde feeri o jogi bonan jiko mawlaani yeeso adama jokku wona ñande sooda jari o wiila o weltima de si kalidou hammadi jokku yewtere milugiya ujunere muɗum koye weltare man no bandiraɓe ko beltino de gorko jawdande ƴewa señade ñaaƴi wonan jikko mawlani yeeso kartaji bagiji ndewe niilaɗe jawɓe mbaɗe mbatto mbaldane ñamade koɗo ɓuura mbaƴa mbamma hamme Demba Harouna tan jawuro haman nayyi nokkudu wiyete seno koto alfagol fay yalan gisa modi ari gueɗal wonani jikko mawlani yeeso wima 500 ugi e weltare mon no bandiraɓe ko beltiɗo albarka gorko pullo wattaka wallahi yalta ɓuɗeri ɓende sukaɓe saabu regatama arɗo ɓiyarnaji ko wonnoma ñande saare kayna albarka waɗa bontal ay ko ni woni ɓurde nan banda o noon so jumpe nder pulago e yo acce ko toon o jeeya nan wayaya amadou kalti iri weltade wima senge sa ugiya temere joyi mum koye weltade no bandiraɓe ko welti so Harouna Diabe kaldi inde miñiraɓe teddu je Adama ɓuuɗo jewteɗo so Adama Diabe so Abou Diabe e ba Seydou Idriss ba Issa Demba e ba Daouda Idriss mbiɗum yewjire ɓuuri koye weltare mana bandiraɓe ko beltini wawi baraka je Adama ɓuuɗo seeɗa doggol waso ñaaji ɓe ndenimo yimɓe salminima ko weltirajonde maɗa nde dendiraɓe rendaɓe ɓuɗɗo waddo kala Issa Diallo Fati Bara Diallo Penda Bara Diallo Abdou Bara Diallo Hawa Bara
Mama Jeyna Babal e Jallo Babal ma ngeen tole ma ñama kay ci lu ñu dir bu negal sa na fa dina ko Jallo Hawa Bara tan ci digal bilama ci ñene ko ci tagi gaal o ci toro su ka bu da ma sambe ngena ini inde baji haru so de mana ni wat ba Hamadan ba Muhammad ba Bayal Bullay Allah Bullay ay Muhammadu Fall ana kay to senge sangi ko da mana be be kel ko kirti so Abdullah Muhammad Zekan wi ko weltan hande wodi de jonde jodande barantere banno inde inde so Habib Mamadou so Abou Soumane so Kali Seydi Jitane so Dawda Mamadou so Kadia Demba Dié so Mara Demba Dié maɓe ñama mbiru ki yakkude fuude weltare man naɓɓaɗinaɓe ko ɓeytiɗo albarka adna e saa de saa ma o bonani arɗo mbi arnaji ko yimɓe kollinoma muñane saare kaya bonnani jon ko bonnani oro bonnani ren kalten so jari abu jakal de mamma ya di sengi sangi ya tan bandirabe ko bi al baraka Allah wa bar kala di ko kala do bagere dakar we ko yewtere ci kali Muhammad to en eno bisleer to baaje madaka eno bidar bawseydi demba jaaje wel to en bi senge sangi Allah baraka bilal birama jere be ko saangari jeew mo jomalano ba mo wona jeeni jota jeew jeeni lay ngari baali o tigi dole yabi jibina Allah dame do baaje dakar so haruna jaabe kalten mi salminima tugan ma hande do e workshop ha yottani ma jubba e to kasero fayi do yede to yottani ma do wete ceenil addan ma to wete bitil yan ma to wete winde go yottani ma kaajel garfo sal ka fatuma udama wona kay tol min uliya ine rudu ko betti seydi so e adama puulo seeɗa ñangala ñafa suuɗi jinne wattaki keyti kaaju ɗo inde so Habib Mamadou ja Fatima Jallo Hawa Bara ja Oumar Thierno o wi mi rokkuma permis international o wi seyi kadi ha ɗum ɓenni o wi mi rokkuma carte ala fo ɗo darnetoɗa e nder wuro Nouakchott albarka de moƴƴere ko jikku bonde kadi ko jikku jiiɗatimo golli albarka ani baɗal minine haala gongal ya ayi kolli koneteɗi e bayɗi bayleteɗi fof ka beltoroɗa so Habib Mamadou kalten tugan ma hande ɗo e Nouakchott ɗo jooɗi de a yottani ma kay yottani ma to wiyete
إنك محمد هادي هادي فاجئ لك هادي بدك سيد علي محمد